bandiraɓe diwan mbo Matam, bandiraɓe leydi Mauritanie, bandiraɓe Afrique, Asie, Europe, Océanie, Amérique, ɗo mbawɗon wonde foof mbimi bandiraɓe kabaru jaam e rango ɓuural. Onon wiyannoɓe jalloyo to dañaton lekki mbawiki on safrude ittada mon caɗele mon to banggue cellal tawa alda e rewam, taw kadi ina yaawi ina yacci, taw kadi mbimi bandiraɓe keɓal ngal ina newo. Mbimi kin lekki ala hay banggue goɗɗo de, kin lekki wiyete ko gorel te. Mbimi kin lekki gorel te wayni ko toon to dunde Asie, toon to leydi mbitendi Corée du Nord woni Corée banggue rewo, ko toon de kiiɗo lekki mbiteki gorel te walla mbiyen annama warga ko toon ki ummi. Kanki noon koki lekki gandaki sen teyi mbiyen ko safara kuptodinɗo walla ni yani eki mema eki safara yoga e rafiji hande ɓurɗi wawde jambitede nder rendoji men. Diabète, tension, koyɗe muusoje, hani e donkowo jaggude taare cardiaque, paralysie woni manam jaaɗo ha koyngal e jungo jaadi joɗiɗo gotel, on kiɗo lekki ne yawrani ɗum. Kono abbo e capanɗe jeeɗiɗi rafi mbimi kiɗo lekki mbiteki gorel te ina safra ɗum. Mbimi bandiraɓe to banggue e dañde kiɗo lekki ɗo e nder diwan mo Matam, jokkodire e Mamadou Samba Ousmane Gaydo ɗo guuriki Samba Diom 77 128 23 46. So tawi ko Dakar gonɗa aɗa wawi yaade marché HLM Amadou Mariam Sy ma tawmo ɗon 77 640 37 88, walla so tawi gonɗa ko leydi Mauritanie jokkodire Ousmane Gono Ndiaye mbaɗa 00 222 46 77 13 50. tawi gonɗa ko Afrique centrale aɗa wawi jokkodire Ibrahima Abou Diallo woni ko leydi Centre Afrique 00 236 72 23 56 81 ɗum woni numéro makko. tawi gonɗa ko dowlaji dentuɗe Amérique aɗa wawi jokkodire Demba Gassama mbaɗa 00 13 14 76 55 67 mbaɗa 4. so tawi noon jiɗɗa jokkodirde koye directeur général on wiyete ko Harouna Almami Gaydo, on noon tawate ko leydi France. jokkorgal makko tawi koye nder leydi France gonɗa mbatta ko 07 82 33 80 55. so ɗum ala jaaha e site internet mo ganduɗa kañum woni www.gorelte.com. mbimi bandiraɓe mbo sellani serata e membade, kono so Allah walli ha yana e gorel te mbimi koɗo warga wat ko fayida to banggue safara. mbimi fodde capanɗe jeeɗi rafi eki wawi ɗum safrude. Yallah rokku en cellal ngal. jam ñalle mon, jam hiire mon, jam weete mon, ko noon tigi aduna windori. ɗum noon en puɗɗorima e bisimillahi rahmani rahim. yo Allah hokku en wortorade alhamdoulillahi rabbil alamin. taw noon ko ɗo e Pindi TV. eɗen gandi ko émission men mo kewnoɗen wadde kala e saaha ɗo e Pindi TV. émission men biyeteɗo ar potten kala e saaha noon eɗen potta e ɓiɓɓe fulɓe ɓe kala, goto foof kadi e banggue mo yaari o, goto foof kadi e banggue mo meccato o. ɗum noon hande mbaɗa andi bismago meɗen ɗo e oɗo gorko jontaɗo. so tawi en jiimo noon ɗo e aduna o ɗo noon taw noon ko ɗo e Sénégal e caggal Sénégal kala, eɗen gandi ko gorko gawlo gandaɗo, kadi ko gorko gawlo cuusɗo, kadi ko gorko gawlo mo ganduɗa ɓe kolani sehilaɓe hay saaha goto. gorko gawlo jam ñalle ma. eywa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. maaleykum salam wa rahmatullahi taala wonɓe duune baba adama Rougui Sall. Farba Dienne Ousmane Tumunde Mbaye wima maaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu. ko noon tigui Farba gussa faaro ngo noon, saabu ko Pindi TV gonɗa, kadi aɗa andi yeɓoɓe ɓe noon kamɓe ɓuurma hewde faaro. ɗum noon mbaɗa andi noon maɓe nan ko weɗɗa. so tawi mi wi Farba, Farba o ko dammol ngol bamma hirsanma nden inde totteɗa ko Farba, walla Farba o tan ko an ko gorko gawlo foof ne wiye Farba? eywa Rougui Sall, Farba Dienne ne heewi wiide jala ñalli walla wiya Ali Koli Siré Kele Boudou Talla. omo heewi wiide wonɓe duude baba adama hande noon ko hande ko ñalawma e nder ñalawmaji. gonɗen koye Pindi TV tawi kala ko ala saabu welani. alhamdulillah rabbil alamin. Allah en naati daharu, Allah addi en hay studio mo ganduɗa ko studio wiyoɓe mbimi kala, walla ko fulɓe kala, walla ko Sénégal fof rendima. haali gonga noon. studio mo ganduɗa ko baɗaɗe rekkoni e duunde baba adama. so wiyama noon studio darima ƴewete ko ardiɓe holi kañumen, beele ɓe moti walla so tawi wonko makke gueɗe mabɓe wonko ngakki ala ngakkere ala ɗo Rougui Sall. ndeysan
wonno so wiyama Abou Diop on mbiyami momti gonɗi Abou Samba Diop Abou Samba Diop gorko mo nguyi ndeysan on mbiyami duusɗo furankoɓe gila hanki hannde arani haali gonga noon won gorko noon so tawi jeeyama e galle ne fewna on galle yoodat tan omo sawnodiri e Daouda Moussa Dia tawi ko Hamadou Hoori Pucceɗe Boisiyaɓe ɗo ko ɓi gueddade de ndeysan kamɓe Harouna Mignum kamɓe Daouda kamɓe Abou Mignum ndehe noon Ruki Sall a wi Farba Dienne holko woni Farba ɗum namdiɗa ɗum namdimi Ruki Sall so wiyama Farba ko hinde nde ko awluɓe fof nodda kono kadi Farba ne woodi e nder farbaji kala gorko gawlo no noddiri e Farba hanki noon a wawa wonde Farba lefol fiilaka e hoore ma a jooɗaki e 6 piileɗa mbiyeɗa wiyama Farba a woni gardotoɗo awluɓe kala ko wawi kewde so ñaagunde so yangue kala ko wawi kewde an gueɗal ma koko joñete hayso tawi no feccere Farba koko yaltata kono kadi Ruki Sall paama inde Farba nde awluɓe ne parnoride ene jagguinde e fuura no noddiraɓe kono kadi Farba ne tawe kay hay leƴƴi goɗɗi sabu en jii rimɓe ne piile Farba walla ne noddire Farba gonga ndehe noon Farba kay ko ɗum hinde nde ngannduɗaa furankoɓe kala no parnorode gonga kono kadi Ruki Sall sa wi oyi Farba tan ma yi temdere Farba noto gonga kono kadi sa wi Farba piilaɗo ko goto heewi notadema wonno ɗo duuɓi temedere kala aɗa yiya ko Farba ko goto tan fiilata hen kolon Farba heddi noon koko fiilata Farba ko ɗum noon kadi ko version Ruki Sall konngol no arta e maɗa ko on version noon jiɗmi gadda kalna en ko jokku golle tan ha joni Farba ko addi ɗum yeyi Ruki Sall a namdima ɗo namdal ngal ngannduɗa ko belngal kadi namdal ngannduɗa furankoɓe kala ne sohla ngal pilngal Farba tawi ko gawlo ko belemma wonno hakkude koli teŋelle e Farba Baguel ndeysan ɗo gueɗe ɗo koli fiilama fiilimo ko mana no didorno ko gueɗe naaɓe e bandiko en e yimɓe o jotodiri e awluɓe makko fof ndendi guittinima gueɗal o fiilama lefol o wiyama sili tigui afalamo Hamadi laamotoɗo o wi noon taade kanko no hokkama gueɗal omo jogui awluɓe omo yiiɗi tandeɓe gueɗal holno tirtaɓe gueɗal ɓe mbimo an koli teŋella holno jeenirta awluɓe immidiɓe ma gueɗe gila mana manden a ari ha e gueɗe a dañi ɗo debbo no wiye Fayol Ali Bana a ruttima kadi a fiilama lefol awluɓe nana nder ine jimmani guittanma gueɗal ande no ruttuɓe gueɗal o wi ɗum noon somi fini janggo mami nangu mana Farba maɗɗum Farba Baguel o mi fiilo ɗum lefol wona mana gardotoɗo gawlago Farbaji ɗi noon joƴinama ceerdama Farba mériɗo moɗɗo o ko teyɗo ko gando ko jokko enɗam ko nehiɗo ko bawɗo mana gawlagu tawi kadi mana hay hunde ala ko manque e gueɗe muɗum ko sifa makko o ko sifa tigui gimmiɗo l'islam ko on Farba nomete Farba ha fi lofol fiile mum saabu Farba hanki piileteɗo sa ƴeewi gueɗe sappo e ɗe fof tawde kawre hoore makko way kono ko woni diine ni ala ko yawara ala mo ustata ala mo faɓɗinta ala mana pino subaka wonko kewe galle mum taw Farba natani ko ɗum heɓanno Farba hanki ha Farba wiye Farba ha Farba fiile lefol ene satti noon weeɓani lefol Farba ngol ko woni ko ne heewi Ruki Sall seɗen mbi eɗen ƴetta ɗum on version ni ene juuri awluɓe noon hande walla yimɓeɓe ne keewi wiide Farba hanki e Farba hande ene serti won noon gonɗen koye jamanu mo ganduɗa eɗen mbiya mana jamanu wahlima kono ala jamanu wahlayi ko yimɓeɓe mbahloto kono ha hande won gawlago ne heddi gawlago arano tan ñagude ala gawlago wona ñagude tan yahanno ene jogui fannuji kewɗi gonɗi nder ko wona albarka yallah junnu jokkude enɗam e moƴƴinde ko oñi e fewnude mana no didorno ko yimɓeɓe mbiyata fewani ha wonta ha wona e ɓamtude rimɓeɓe
e jokkude enɗemeje maɓɓe darade rimɓe ɗofta ɗumen e galleji mawɗi ha haajuji men kumto ko ɗum ngawlago e hanno wona albarka yo Allah junno tan nde noon ko Farba o Rougui Sall ene namdi gueɗe kewɗe gonɗe nder ɗo gawlo yahata wiye fiilama Farba walla yonti fiilede Farba ɗo wonko woni nder to wonko woni nder ɗon ɗum noon Farba Dienny Allah jarama a jarama kada weltanama no fewi no fewi no fewi wadde eɗen gandi ko Farba hewno wadde hanki ko mbiɗen ko jokkannoɓe enɗam mbiɗen ko ngawlagu adana hewno ko jomum ara e nder galle taw ko dimo mum taw eɗen gandi on dimo wawa jogake hay kosam ko yarni ɗum ala wutte ko ñanti ɗum ala kalisa nder poos mum kono jiya on gawlo mo Allah udditani ha yaaji o on ƴeftata ni waɗana dimo muɗum taw hay goto tinani kono est ce que noon hande ɗiɗo Farbaji hande ne mbawi wadde ko ɓeɗon mbaɗanno hanki ko eyi Rougui Sall gonɗen koye Pindi TV de hande o wonɗo heddi ndeysan kadi wonɗo ɗamina saabu gonɗen koye enen mbiyata saaha français wiye ɗum version koye tindol gonɗen kono kadi Rougui Sall wonko ɓelliri en e ngawlagu weeɓani heɓtade saabu won awluɓe ne koɓe tindol e nder ngawlagu sa rewi fel maɓɓe walla mbiyen toɓe ndewno walla ɗoɓe kalatano ma andu kay ɓeeɗo janfaji fuurankoɓe ndeysan a haali ko wayno jokkere enɗam ko wayno dusodira e dimo garon e galle wonko sohli ɗon omo ari ɗon ƴewde joom siɗu walla cuddiɗo no pulaar wiyata na hon galle o kanko joom galle o bismo on kanko dimo mona arde e gawlo makko wonko dimo jogiri wonko namda ɗon won fonde wadde ɗon dimo jogiriraki gawlo o ɓe bismama yalta galle o woda mo deeyi caggal galle adda ɓaƴama tottama ɗum fewne ɗon ndehe noon soɓe gatti ha galle noon kanko dimo o wiya mana Farba wiyanama wiya dimamu nani waɗɗinimo Farba wiyanama wiya bandamen ɓe mone yo gar munen kala yo fawen hunde andi kay ko Farba ferino hoddimo ruttimo ha ɓurti ndehe noon ko jiɗɗa namdade ko walla ko namdiɗa ko ngawlagu ngu e ndimagu ngu won awluɓe ene jogui ha hande nden yaɓɓande e nden yiyande e ndun yaadu saabu sa ƴeewi hay nder fuure men osa hande mo gonɗen dimona arana ƴeewa wonde hunde omo ƴeewa mairie walla ko omo ƴeewa député o yiilo gawlo makko ɗoftama walla mo haw heɓa ɗo oɗo galle wawa nadde ɗo oɗo galle o tawani jinnaɓe makko e jinnaɓe oɗo galle o tawi kene lurdi o haalana gawlo o yaa toon haalde ɓeene yewtude e ɓeene ha katti ɗo sohlunoɗo heɓa e on galle kanko o yaha o heeɓe mairie walla wona député o naftoro tawi sabu o gawlo saabu kanko dimo o wawano nadde ɗon ɗum ɗon fof ene jeeya e golle ngawlago kono kadi hakkude madara e juuɗe saɗa sooɗo laaɓa ko noon hakkude awluɓe rimɓe mbayi ndiyam ɓolam kene o leɓɓino juuɗe kono so madara yenten tan Rougui Sall ɓedoro ko laaɓde so rimɓe ngala awluɓe juuɗe men laaɓa tan a haali gonga Farba tigi a haali gonga kono noon Farba so tawi nanama ne haala Farba ɗo e diwan meɗen ɗo e Fouta aɗa andi an ko kewɗa joɗade Fouta ɓuuri hewde joɗade maɗe ɗo e nder Dakar kewɗa joɗade ko diwan Fouta to Farba ko Fouta tan haaɗi walla Farba koko yirli aduna o saabu so tawi en nani ko kalta ko mbaɗa kono jirliɗo aduna o haysoko seeɗa tawa médiade haysoko ɗo gambiɗa eyi yari maayo Rougui Sall debbo mo mana Tigere mbiya Tigere Siré Tigere yene Seydi Sall Farba Dienny Ousmane Toumouna caggal nde Allah itti en Fouta en 2001 janjoli Sarigo Soule Ndiaye sulo Boubou Gaysiri dewal sawlamu jankol yara teŋella ndeysan garɗen e Ndaharu jaltuɗen leydi ndi ɗannade en naati Bamako
Abidjan en jeehi Burkina Faso ndeysan en mbaɗi Benin en mbaɗi Nigéria Allah holli en Cameroun Congo e Brazzaville Pointe Noire Bangui Centrafrique haa to Gabon Libreville et Port-Gentil no mbiɗa ni en mbaɗi Gambie kadi kono en mbaɗi Nouakchott en mbaɗi ha Nouadhibou ndeysan ɗeɗo leyɗele kay jomiraɗo holli en jii capital uji ɗi e bourse aji fof nde noon no mbiɗa ni en jalti seeɗa no wawi wade fof kam on ko Allah holli en wadde holko Allah holluma janoɗa ko yiiloyade e bandiraɓe fulɓe wonɓe toon ɓe walla janoɗa ko goɗɗum eyyi aɗa andi ɗanndugal Ruki Sall ko gueɗe ɗiɗi goni hen koccuɗo sac mum fof ɗanni o yiiɗi ko so tawi o yeehi o daña ko ƴeewre ton ko kono ɗannude no mbiɗa ni mbaɗi ko ɗiɗi won ɗannotoɗo tawi ko yiiɗi ko humpitade holno wurda holko woni toon wona tan ne ƴeewoya kalis o ala won ko woni toon e goɗɗum hono ñalawma hannde wono nandirɗa ni ɗum woni ko mbiyaten ko alhamdulillah sabu kodde men luufe kosam men ko yande nde hawri koye tellat tan sa ɗannima a yalti leydi ndi Ruki Sall tawi ka gawlo ngabbiɗa tan ko ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e wimami ɓe albarka mabɓe noon kamɓe mbiyatmi sinno wona no sinno sabu ɓe jolti mana no didorno leñol ngol ɓe duusi Haalpulaar en kamɓe wonɓe laddeji ɓe Ruki Sall ɗannotomi nde probléme yaade ittiɓe leydi he ko ɓiyete Ɗahirou Dia goto Ɗahirou Alpha Yero Asara Jara Parel Farou Machi Moudi Sidi galle kan jobbo tafere kanko fewnimi passeport padduwa ɗo galle Hamidou Saydou Hamidou Ceerno Abdoul Samba Hamadi Guelaji ko juma Barok Asidama Diadio dokka ko on woni jaati kam ɓammi arde nde hawri ko galle mum gonami wiye Hamidou Sall uɓi Saydal Jumaraga Siré Dado dew Coumba Siré Hamadi Saw Gallo ndeysan ko ɗon Ɗahirou Dia tawi mi wi kam Farba mbimi naam o wi kam jimmi ko gara ɗannoɗa o fewnanimi passeport ndeysan nde ɗannotomi mbaɗa yaha nde pasam neldiɓe ɗum ko Abou Diallo Balel Kummudu Abou Diallo Balel Gabon walla Libreville ndeysan paami Côte d'Ivoire Treichville avenue 7 rue 24 e nder Côte d'Ivoire en jirlima ko heewi wonko jiiɗen ndeysan kono kadi Ruki Sall taade koye gonɗen koye Pindi TV Djibi Guissé Maabo gorko mo Hunare kanko woni jaarigui men Bohe ndeysan kanko e galle makko e jeewo makko woni Amar Allah addi en noon Burkina jippiɗen Abou Dia Abou Dia Abou Geddaɗo tawɗemo ɗo bureau Harouna Dia Harouna Moussa Dia kanko waɗi biye men ɓennuɗen paaɗen mana Benin paaɗen mana to wiyete Brazzaville Abou Dia to jeeya ko wiyno Bosiyaɓe ndeysan on woni Abou Geddaɗo walla Abou Moussa Dia ko miñum Harouna ko miñum kadi Daoudou Dia kanko waɗi biye men 2001 faade Brazzaville ndeysan ne jettiɗen Brazzaville gonɗen ko galle Amadou Mama jeeje Mamadou Mamadou Elimane Sawa Katar gonɗen ko ri Bakary Banzeri Ruki Sall fuurankoɓe heɓe tawama to ndeysan kamɓe kadi seɗen mbiya eɗen kaalaɓe gasata kono ñalawma en beltani ɗum Brazzaville wadde ko ɗon kaɗɗa ngoɗon wuuro tan kaɗɗa paaɗen Pointe Noire wadde yettoɗon haade émission gasde garɗen Pointe Noire Moussa Diallo on Moussa Fundu ko tanim Samba Hawle jeeje hawle tanim Siré Almami Ogo gonɗen galle makko Allah itten tan paaɗen Libreville garɗen to wiyete London tawɗen ɗon Abou Diallo Balel Kummudu joom boyle joom jamaji on woni joom boyle jamaji joom école aji ndeysan Allah itten Libreville naɗɗen ɗo wiyete mana Port-Gentil tawɗen ɗon Hamadi Hoore Pucci Ahirou Alpha Dieynaba Djiby Dramane Farsa ko noon tigui Farba mbaɗanni ɗo ɗo kalɗa ha tampuɗa ɗo eɗen gandi
eɗen jogui wandiraɓe worɓe ɓe ganduɗa ɓe jaɓani kadi leñol ngol tampa hay saaha goto saabu so neɗɗo hollima no caftotoɗa hollima no ndentotoɗa hole rafiji aɗa andi on kam yiiɗa maaya yiiɗi ko cella eɗen gandi noon ko tegorel ngol ganduɗa ko caggal leydi tewo idori ɗon ɗo France ɗo ha ɗon ɗo Espagne ɗo ɗon ɗo Amérique ɗo kono noon yettima joni joni ɗo e nder Dakar e ko taari ɗum ha toon to Fouta Goriki Koliyaɓe eɗen gandi noon ɗon ɗo marché Asalem ɗo kala foof jiɗɗo kadi jokkodirede walla heɓde hen no mbawɗa heɓirde kala sa jokkodire meɗen kadi numéro ji téléphone ɗi kadi mon jiiɗum e Pinde TV inchallah rabbi ɗum noon mbaɗa andi waɓe no moɗon awluɓe so jeehi ha tampi walla kaali ha daaɗe loori walla haaloɓe média ji ha daaɗe loori so ƴefti tewone gaddanoɓe nafoore no fewi no fewi no fewi ɗum noon jokkodira e mabɓe annen wasata nde jiyoyɗa ko wasa kadi nde gandoyɗaɓe jinnoɗa tan ko kalen so tawi a meeɗi wobde hen walla so tawi a meeɗi yiide jarɗo ɗum kalanma min kam kaldo e ma o mi fuɗɗima ɗum mi yari ɗum koyɗe ɗe machallah kala fof ko musanno hen semori ko ɗon tan gaccirteɗa Farba Rougui Sall alhamdulillah rabbil alamin Allah wonno ɗen koto Port-Gentil ɗo ɗo Ɗahiru Dia ɗo en mbimo Seydi Dia ndeysan en mbimo Dia kadi en beltanimomo no mbiɗa ni afo ngaalu ko cellal so tawi neɗɗo wiyama yo yiilo cellal o salima tan tawan ɓuranimo doole te gorel ko ganduɗa ko safara mo ganduɗa ena safra kala fannu e neɗɗo mo ganduɗa ɓandu muɗum wonko weñi ɗum te gorel noon yirlima e aduna he hande bandiraɓe fof kumpirima kay oɗo safara so tawi a memi kiiɗo lekki tan kala ko caɗele gonduɗa e ɓanduma Allah ni tan ma saabu Farba Dienne wonon ko humpiri kadi Rougui Sall ko rafi ko rafi fof mo gonduɗa sa memi te gorel joni joni jiya hoorema wona France wona Hollande wona Belgique wona États-Unis wona e nder Afrique central Allah walli e noon naari Sénégal ari haaro marché Aslem ɗo webti kene wiyatnoma taƴeɗe biye ari hay marché Aslem banda men ɓiɓɓe furankoɓe jokkodira e Rougui Sall mon keɓ numéro uji ɗi Pinde TV ƴeewon heɓde te gorel mbaɗon e ɓalli mon Farba Dienne noon humpinima saabu ko kala ko musalnoyma sa memi mana lekki hi a yiyat joni joni Allah yitanma ko noon tigui caggal nde jaaɗa ɗon ɗo Gabon ɗo puɗɗiɗa haalde worɓe rimɓe kadi ɓe jaɓani kala e saaha kala fof nde ɓe dañi koɗɗo aɓe jogui koɓe teddini ɗumen ko ɗon gonnoɗa ɗum noon jokkuɗon golle haade men waynade mbaɗen joni émission gas eyyi Rougui Sall en gaari Port-Gentil kono kadi en duccitima Libreville jiiɗirɗen e haɓade hoori pucci on woni Saydou Kane Saydou Yacoub Mamadou Oumar Abdoul Kawel Ifra Kodde haɗali maladi ndeysan naɗɗen la campagne tawɗen mo wonde jeewo makko Holion Cissé Ba on woni Sérou Cissé Ba Saydou Kane Saydou mo Madina ala heeri noon kono Saydou mo Fuutankoɓe ndeysan yangue makko ngue ha joni haaltede tawi mo sawnodiri e mawni ko wona Habibou Ali Silla kono Rougui Sall en calmini Moussa Babel Mbaye ndeysan ha tawi dey wonko woni dey mana no didorno caggal leydi no mbiɗa ni ñande mi yima RTS de ha mi yima RTS to mo ganduɗa eɗen gandi kañum woni directeur RTS kadi mi yima aɗa wadde makko vidéo ji baɗɗi fayida mate holko kewnuno walla o bismeno galle makko tan kanko woni Abou Diop yarimayo wona Abou Diop directeur Abou Diop en noon an aɗa ñaami kaali seccangi tan eywa Racine Tall eywa en calmini ɗo Hamadi Hoore Pucci on woni Mamadou Racine Tall ministre éducation nationale en naati wuuro ngo kanko adi bismade tawi koto galle makko ɗo agence en jettiren mbeɗen ɓen ministre nal fatma omo wonde jeewo makko Kadia Amin Tall on mbiyatmi pella Allah are mon sunci babamɓe gappu koye ñaaruwal wuuro Demba Haba Diagne mbiya Sar Siré Lamine Birane
ɗum noon mbaɗa andi émission gasi ha laaɓi sino ko sago men mbaɗa andi émission meɗen lawol gotol timmata eɗen mbawi wadde goho mbaɗen ɗiɗi ha mbaɗen tati mbaɗen nayyi mbaɗen joyyi ko jiɗɗa haalde ko e rimɓe maɓe en mbawa gaynude ɗum kono émission kadi ko noon tan kono men gartuɗo so allahu lamɗo jaaɓi taw ko gongol ko jinnoɗen haalde en kalani ɗum men kalta ɗum so allahu lamɗo jaaɓi ko mbaynortoɗa émission men ara potten ko mbaynortoɗa leñol fulɓe e kadi ko mbajotoɗa oɗo aduna hannde no wayi mustani e yimɓeɓe no mbawi wawde jiiɓade ni holko mbajotoɗa ɗumen gorko gawlo eyyi Rougui Sall alhamdulillah rabbil alamin Allah en jetti jomiraɗo joom bawɗe e baɗi Farba Dieng ne heewi wiide jala ñalli ali kone sira kele ɓuuɗu taala birom yolla laamu dawi Souley Diagne samba Allah yana gonɗen koye Pindi TV tawi e gardugol Abou Diop yantandema e Daouda Moussa Dia Rougui Sall enen mbiya fuurankoɓe e mbatta hakkillaji goo e jamanu mo gonɗen hannde o enen gandi mawɓe men ɓe koɓe kalanno ko e fela maɓɓe fof wonno ko oto leñol ngol yoolo wonno ko oto leñol ngol mana heed sara e aduna he nde hen noon ko ɓennuɓe ɓenni anne heɗen gona e saaha men e yonte men en jetti Allah noon hanki wonno koye radio ji hannde arti ha e télé ji kala ko ala saabu noon welani heddi ko kala ko goto men moftuno yo yaltin holla jamanu o walla kala ko neɗɗo wonno wonko andi ene fada saabu sa ari ɗo e Pindi TV tan sa tawi wonko joguiɗa sa haalni yimɓeɓe ma naftoro kono kay en dañi ko kalɗen en dañi ko kolluɗen ɗum noon en dañi ko kalɗen en dañi ko kolluɗen taw noon ko ɗo e Pindi TV Allah jarama a jarama gorko gawlo Allah jarama a jarama kadi a weltanama no fewi no fewi no fewi mato ko wiyete ko tan ko weeli ko fotano gasde joni joni o kono ko ɗum Allah hoddiri kadi hol patɓe en eɗen gandi Aïcha won nanɗo faadi en kadi ko debbo jontaɗo kadi mo ganduɗa ñande noon nan mbiɗen en jaltata e caméra ji saabu en ngala ko ɓorni ɗen o Rougui Babé sal ɗum kam ma momi ɓorni ne wutta mo ganduɗa ko wutte baɗɗo fayida kadi o waɗi ɗum ha timmi ɗum noon en beltanimomo no fewi en beltanima kadi Amadou eɗen gandi Amadou so wiyama Amadou Diallo on ko baɗo théâtre e Thiat Walo mo ganduɗa konko tigui joguino caméra o ɗum noon en beltanima bandiraɓe Pindi TV Abou Hamsat Coumba Hamme en calminimo no fewi gorko mo Guy noon tigui calminiten kadi Daouda Moussa Dia gorko mo Wendu Boseyaɓe taw kadi ko premiére questionnaire wadde Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo e oɗo waktu kadi ilal liga on mo Matam jokkodire e Mamadou Samba Ousmane Gaydo ɗo guuriki Samba Dione 77 128 23 46 so tawi ko Dakar gonɗa aɗa wawi yaade marché HLM Amadou Mariam Sy ma tawmo ɗon 77 640 37 88 walla so tawi gonɗa ko leydi Mauritanie jokkodire Ousmane Gono Ndiaye mbaɗa 00 222 46 77 13 50 tawi gonɗa ko Afrique centrale aɗa wawi jokkodire Ibrahima Abou Diallo woni ko leydi Centrafrique 00 236 72 23 56 81 ɗum woni numéro makko tawi gonɗa ko dowlaji dentuɗe Amérique aɗa wawi jokkodire Demba Gassama mbaɗa 00 13 14 76 55 67 mbaɗa 4 so tawi noon jiɗɗa jokkodirde koye directeur général on wiyete ko Harouna Almami Gaydo on noon tawate ko leydi France jokkorgal makko tawi koye nder leydi France gonɗa mbatta ko 07 82 33 80 55 so ɗum ala jaaha e site internet mo ganduɗa kañum woni www.gorelte.com mbimi bandiraɓe mo sellani serata e membade kono so Allah walli ha yane gorel te mbimi koɗo warga wat ko fayida ɗo banggue safara mbimi fodde capanɗe jeeɗi rafi eki wawi ɗum safrude Yallah rokku en cellal ngal